Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Musidɓe yiɓɓe sabodiraaɓe nokku kala ka hikkorɗon hiɗon ndaara Jama TV, min hiwrike on, min salmini on, min landike si tawi ɗon e jam hannde kadi e nde alarbaare ɗo. Allah hara ɗum, yo taw hara fof no e jam, yo Allah ɓeydan en jam on kadi. Sabu ko ɗum ɗo woni ko woni kon fop. Haray min hiwrike on, mi wii on ko saɗi ko tooli ka émission meɗen wowuɗo, émission Needi e Jikkuuji men, émission dogoowo ɗo e alarbaaji ɗen fop, si o leer ɗo yoni, e ka télévision meɗen Jama TV. No anndirɗon noon, ɗo waawi men ƴeewde e site ji ɗin fuu fayda. Donc, no anndirɗon noon, woɓɓe no falti, moƴƴa noon ko ina seeɗa, ɓay e de temps en temps fof heɓata temps, no wiiretee noon, jooɗagol suiva télé on. Mais ka téléphone ji maɓɓe hiɓe suivude, donc haray himeɗen encouragé ɓe kadi e golleeji maɓɓe ɗin, nokku kala ka ɓe hikkori. Ɓay kala heɓuɗo ka golla ka siŋo, yani haray aray ka heɓi kadi temps hun, kun tawata haray kun ɗon ko yo fowtin wonki hun makko kun ɓay tagaaɗo ko noon. Aray e saa'i tawa hiɗa jokki golle, aray e temps hun tawa hiɗa fowti kadi. Ala haray ko noon. Haray ko adii kon en toroto Allahu Lanɗo on taw ardiiɓe meɗen ɓen haa ardiiɓe julɓe. Donc yo Allah on hinno ɓe yaafo, yaafoda ɓe, yaafa ɓe, naadoya ɓe aljanna firdaws. Enen kadi ñande wa'eten no ɓe wayi ɗo taw hara ko e yaafaaɓe si ƴettita. Donc hiɗon anndi ko udditirten émission men on kon. Ɗum ɗo woni damal ngal. Donc e weltanto kadi e musidɓe men buy ɓe wawata lintude ɗo, wonɓe men haalande des fois hiɓe heɓude temps moƴƴa, yani hiɓe heɓude temps no ɓe suivira émission ji meɗen ɗin. Vraiment ko weltanagol ɓe moƴƴa ko ina seeɗa. Ɗum wano Monsieur Talla, Monsieur Talla noon wawata koye pular moƴƴa, kono ko wona waɗede kon ka émission no wela ɓe. Vraiment hiɓe hoccude toon goɗɗi ko tawata hara kamɓe hiɓe wawde e nafitorde e mum. Ma ɓe yii ko woni e waɗde siga kon ko wonde yewtude ɗo, ɓe yii ko woni e waɗde. Monsieur Talla vraiment ko amijo Monsieur Seydou, Monsieur Seydou kadi, ɓen noon kadi vraiment hiɓe encouragé en e golleeji meɗen ɗin ga. Donc wano noon Monsieur Keita, vraiment ɓe kontotaako. Hikkorɓe telen toon ɓen fof ɓe kontotaako vraiment. Mi wii on toujours bonne continuation, ɓay haray piiji ɗin fof ko noon wawata wonirde. Haray noon no anndirɗon noon, e émission Needi e Jikkuuji men on, saynde fottuɗen ɗo wo, wooday ko addorɗen, ɓay ɗon anndi ko haalete lannata. Bon, ko jamaaji ɗi wondi ko lannata, ko yaasi o wondi ko lannata, ko haalete haa accen ko haalaaka. O yii, ko ɗum waɗi haray hannde kadi miɗen ardi ɗo toɓɓere ko wiyetee kon, on anndi en haalta ko goɗɗo aldaa goy, ko ƴettuɗo noon e liɓay ko ɓeynta kon ka pular wo en taƴay daande dolokke liɓen, ko hoccuɗo ɓorni wo, ko kañum. Min minna hay gooto, ko annduɗo no wondi e mum wo. Voilà, c'est très simple. Précisa kadi moƴƴa. Na min haali de, ko émission on haali. Parce que ɗo ko Needi e Jikkuuji men. Si tawi ɗum ɗon alaa toon haray, uf, na min de. Kala mo alaa e ngol laawol ɗon, hara yo anndu, himo tawa e ɗin koteeji ɗon. Ɗum ko honɗum woni ɗum? Ko ɓe fiɓotooɓe, wi'a kañum bakko, luubo ɓernde, hocca e unuɗe des fois, luubito, bappito, wi'a kañum ko ko wi'i kon tun, kañum décision mum on sansata, kañum ko konngol mum ngol tun. Hannde ko fii ɓen ɗon yewteten seeɗa, walla malla buy sah. Parce que a yi ɓen, ko ɓen ɓuri mettude gerdude ka aduna ɗo. Kañum ko ko wi'i kon tun, décision mum on. Da, konngol maɓɓe ngol, ɓe waɗi ngol comme daaluyee quoi. So no faamiron moƴƴa. Hannde ko fii ɓe yewteten seeɗa. Anndinen ɓe, tagaaɗo no woodi haa nokku ka o fiɓotoo. Kono si hewtii won saa'iiji goo, a tawa himo duwa yolbinde yani cravate makko, ma duhol makko ngol e ngon senngo ɗon. Hara o wi'aali ko ko wi'i kon tun. No woodi, so remarque, no woodi jamaaji buy wi'ayɓe ma, "He, min mi waɗataa nde huunde." Wulo dago ko ɓe wi'a, ko luta ko ɓe wi'i kon. Si ɗon feƴƴi, ɓe sakkitora manugol hoore maɓɓe taw, au lieu nde ɓe acca jama on no mana ɓe. Ay, si ko ko boni, ɓe manata hoore maɓɓe. Ƴee, min jama on fof no anndimmi. Min si min ni goɗɗum waɗata, waɗata. He, mo nami, ma koto, ma jaaja, ma bappa en. Ndartine ngal konngol mon ɗon. Ndartine moƴƴa, ndaron. Jooɗagol ka tummbere jama manto, wi'a kañum, min si mi wi'i huunde, jama on fof no anndi, si mi wi'i huunde, si Allah jaɓi ko ko mi wi'i kon. Ah, an ko ɗum ɗon sikkuɗaa, hii, ko ɗum ɗon naɓata ma ne, ko ɗum ɗon nawata ma yeeso, ko ɗum ɗon woni fii ngurdam maaɗa. A sikka ko ɗum ɗon, yani, e okkata ma darja, hiɗa sikka ɗum ɗon ko barki honno? Sa wattanayi la sengo goo, c'est une malédiction. Anndaa si ɗa hoolii goy, musiɗɗo. Kala wiiɗo kañum, ko ko wii kon tun, jooɗoo kadi hakkunde mbatu on, wiya jama on inna jam, hara no manto, min jama on fof no anndimmi, fof no anndimmi ka quartier ɗo. Si mi wii huunde watta, watta, hay si leydi, annay ɓenni hay si leydi e kammu fottay, ɓay ɓe anndi ɗum waɗata déjà, leydi e kammu fottata. Ayi taw goo fenaande. Ɗon taw mi hatta ɗon. Na mi ŋaali. Parce que leydi e kammu, ha, no gasa kaka konngol ɗon, kaka hunnduko ɗon hattata. Kono mi ɓaagaa si ɗum ɗo laatoto. Hii, min mi haalira non. Kamɓe non no woodi no gasa ka ɓe tippi, haa ɓe wii wondema hay si leydi e kammu fotti, ko ko ɓe wii kon. Hee, awa wakkiloto, musiɓɓe. Musiɗɗo, a wakkiloto dey. An konngol maa ngol ko ɗum non tun. A wakkiloto. Kono mi haalnan huunde wootere. E ko ɓenta ko wo mi tewi no towna sawru. Kono non kadi mi tuubi, ɗum no wallintina sawru ndun. Awa ko ɗum waɗi, si tawi woni a yehi a bakkike, a haɓɓike, a luubitike ɓernde, wondema a wii an ko ko wiiɗaa kon, yaw haa e laawol. A faami? Waɗa limite, dartoɗaa. Waɗa escale. Faame moƴƴa de. Parce que no lumbitirɗaa seeɗa ni, anndu yeeso ton fii ma boni. A wii an ko ko wiiɗaa kon, tawa no woodi kadi wiiɓe kañum kadi ko ko wii kon. Donc mo bee no mari limite quoi. Sa sikki doole maa ɗen haray no ɓuri fow. Doole maa ɗen no yehi haa e cankun gokkun ni hatti ɗon. Sa inni a lumbay kan kun ɗon, kun kun hutitiɗaa ɗon, ko kun ɗon wonta sabu ma. Ko ɗum waɗi kun ɗon kadi sa feƴƴi kun ɗon, yeeso ton kadi annda no ɓuri caangol goo no ton ɓuri kun cankun ɗon. Awa ko wano non. Décision ma o wonata décision ma an tun, musiɗɗo. Faut que annda ko Allah tagi fow, ko Allah waɗi on, onon yimɓe ɓen waɗi on fow huunde wootere. Waɗi non, waɗi on non kadi nooneeji goo, façonji, façonji. Donc, si tawi non woni an, an e senngo maa ngon, woni hiɗa jogii on maanaa ɗon e maa, haray anndu kadi ka haqqille maa, no woodi woɓɓe goo no toon, kamɓe ɓe wi'ete wondema min, konngol an ngol wanaa fello dey. Ɓe inna min, konngol an ngol ko crayon winndira. Si tawi woni hii marsata, ene goomu no monta. C'est très simple. Musiɗɗo, sa wayi wano ɓen ɗon, no gasa, a wuuray ngurdam maa ɗan, hara wonaa e nder satteende. Hara wonaa e luubeede e utte e dampe. Bon, sa dartini e wiya ɓe kañum ko ko wii kon tun, ɓayle wonaa fof jaɓata ko wiiɗaa kon. A anndi haray a sonji hoore ma. Parce que no woodi wawɓe ma, henndo ma yiltira no faalira, a faami? Mi haalaa haalde yeeso to. Kono noon miɗa anndi yombanoytaama. A immike kadi, hay si ƴiiƴan no sila e ma, a wii kadi ko ko wiiɗaa kon. Fayintin kadi joom mum henndo ma, mema kadi 21. Fii no waaw ma. Hee, ko ɗum ɗon noon ɓuri hulɓinaade. Tuma woni noon woni ko wiiɗaa ko wanaali. Henndiiɗo ma on kadi no waaw ma. Hee, ko échec, ko ɗum ɓe wiyata échec total. Échec total. Hay nokku ka resisirɗaa alaa. Donc, an janngo daroɗaa, ɗa wiya min, e mawɓe amen no du'anii lan. Mawɓe amen no du'anii ma ko utte e dampe tun bara yiɗa. Ka yaaɗa o ko utte tun, soofi dappeede tun, mi alaa, je m'excuse certains termes quoi. Anndi piiji gon ton, no satti quoi. Tagaaɗo tun yiyata no waɗa piiji goo, ko anndanɗaa hoore ma, si mo annduno lorra majji on, o waɗataano. On faami? Donc, jama on wata jaɓu fiɓagol haa tawa feƴƴintinay, exagéra. Exagérugol ngol moƴƴa. Il faut que heɓa limite. An kadi, anndu kori yo woɓɓe ko e ley ma janngata, ko takko ma ɓe janngata. Si tawi woni ko ɓe janngata takko ma ko woni hii, an ko ko fiɓiɗaa kon, ko ɗum ɗon tun wonata. Ɓen ɗon kadi on groupe mo januɗaa ɗon, ɓen kadi wii kono wa'uɗaa non ɓe wa'ata. Kori yo anndu a tampinii taw ɓen ɗon to non seulement, et ensuite jama on kadi a tampinii ɗum. Parce que ɓen ɓe jannuɗaa ɗon ɗin nooneeji ɗi wonduɗaa ɗon, kala ka ɓe servoyi, kala ka ɓe yaari, ɓe tampinay ɓen, on jama wonirɗo ɗon. Kamɓe tigi taw en même temps ɓe tampay. Est-ce que tu vois? An, kamɓe tigi ɓe tampay. Parce que ko no wayi, ɓe heɓataa jam. Jam alaa ɗon. Parce que wiigol min ko ko mi wii kon tun, no waɗi façonji. Mi haalno, no waɗi façonji. Parce que si goɗɗo no waawi hannde o daroo ɗo, o yiya problème on yeeso to, on faami? O yiya problème. Ta problème on, onon ɓaawo ga hiɗon suti e waɗugol mo. Kanko non o haɓɓito, o yiltay on e on problème ɗon. Donc, soit o échouyi, ma o réussisi. Ko ɗin ɗiɗi. Donc, no e nder mun non ko arata tawa ara hii mo waawi réussisude. O enna min non, hay si onon o waɗoyay, min mi waɗata. Parce que min ko mi yii ko yeeso ton, moƴƴanaa lan. Te ensuite, moƴƴanaa on kadi. So waɗi, o yiyoyay échec on, o yiyoyay, yani, ko mauvais sort wonoyta. On faami? O daro e dambe, o wiya kanko tun, si yiɗi on fof on hikkoray ɗa. Kono si tawi woni o waɗi, min mi tawta. On faami? Enele, yahoya haa un certain moment, jamaaji ɗi yurnito, yaaja haqqille en, ɓen na jokkiten o. On faami? E tawa la hii, ko sabu ko o wiiri kon o waɗata, vraiment no mari maana, no mari importance. Réalité no nder ton, parce que himo anndi si ɓe waɗiino, addanayno ɓe caɗeele. On faami? O saloo waɗugol, jamaaji ɗin kadi saloo waɗugol. Tun non neeɓata tun, problème o yaltita. Après, ko kanko tigi nanta awa o yii, se waɗuno, e min hino ko min wonno salaade kon. Si tawno en arno e waɗugol, ma on arno e waɗugol, ɓay min kay mi ƴettino fondo mi waɗata. So on arno e waɗugol, e hino ka yaltitayno ɗon non. On faami? Kono non neɗɗo si woni, wayi wano non kadi, wona e jokku wiigol, "Ii, min," wona e jokku manito quoi, piiji gon ton. Du coup, mo resisi ha Paris, e misal, o immo non jooni o aroyna, "Ii, ɓe ko min dandi ɓe o problème ɗa. Ii, yo, ɓay min ni ɓe mi waɗata. Mi desudu no mi waɗata. Te kamɓe kadi ɓay ɓe yiltitike ɓe waɗaali. Ii, problème o yaltitoyno, kono men fof men daɗuno. Parce que ɓe jokkutuno konngol angol." Ko ɗum waɗi min si Allah jaɓi, kala ko mi wi'i, a taway, ha, maanano ton, ko mi wi'i kon so waawi jokkee lan. Wonaa non dey kadi, naa non dey. Naa ko wi'ɗaa o dey ɓe jokkata ma. Parce que no gasa, yahoyay ɗo haa sikka, hii, ko wonɗaa waɗude kon piiji gon ton, tawa moƴƴere kadi no ton sikkata. Yahoya tawa wontoya wororde. Worgitoyo bap nde wootere. Enna he, awa hannde noon karmo koye no wowno wiide ni ronka waɗde. Kono hannde noon muraɗɗi yiltondiri dey, a yii. He, ko ɗum noon, c'est-à-dire goɗɗo yo eto tun, ɓe innay wo, neɗɗo alaa mo alaa ella goy, c'est vrai. Ko être humain way noon, neɗɗo way noon quoi. Alaa mo heɓata kadi satteende. Mais e nder satteende nden, yo taw hara e sakkitorante neweende quoi. Si sakkitoraniima neweende, haray alhamdulillahi. Ko ɗum waɗi haray si tawi woni goɗɗo o anndiraama ko moƴƴi, hi, yo Allah wallu mo luttira kadi noon. Kono si tawi yehi haa ka sakkitorum woni ko ko boni tun kadi o anndirte. Donc haray mi ɓure tanƴinaade ko jama on ɓurata mo maanitorde, ko ko sakkiti waɗde ko. Parce que sattay haa ko ɓe innata, "He, hari kaari o, hari kaari ko moƴƴo," kono ko ɓe innata purr, ko wonno waɗirde ɗum kon, feƴƴiino. O jogitanooki, o gomaano. Parce que si mo gomuno, arayno haa jooni mo continue ko moƴƴi kon. Anndi ɗum ɗon, kamɓe ɓe niyi ɗum ɗon, ɓe hawki ɗum ɗon, ko wonnoɗaa waɗde ɓaawo ko moƴƴi kon. Donc, ko ɓe woni yi'ude kon, ko réalité fewndii ɗon. Réalité fewndii ɗon. Ko wonɗaa waɗde fewn ɗon kon, ko ɗum ɗon ɓe woni e kamɓe e juge-ude. On faami? Donc, ko ɗum waɗi haray, si tawi yehi haa a anndiraama, hii, so a wii huunde nden ene wata waɗe, jama on jokkitiima e nder muuɗum, ta yahu ka tummbere jama wiya, "Ii, min mi wii ɓe wata waɗe, bannile men waɗaali." Donc, no gasa, aroya nde wiyata piihu ngo kadi wata waɗe. Ɓe ronka ko waɗde tun, nafa yalta e nder mum. Donc, ko ɗum sikkata ɓe wiyata ma ka, ɓen na ndaaro, ko an to haɗi men ɗum. An ko woni wo an a waɗata, an ko woni wo an a waɗata. A yii, anndi ɓe yeggitino ko wonoɗaa ɓe soofude kon ɓaawo. Du coup jooni ko ɓe woni yi'ude, ko réalité fewndii ɗon. Ko ɗum waɗi haray neɗɗo be neɗɗo, wanaa ya haalo haa gasa piiji gon ton jokka manintoɗaa. Ko goonga, goɗɗo si waɗi won piiji gon ton, des fois yahay haa tellement ko weltiɗaa kon, tawa a waata marde ka wonki umma, waata marde ka ɓernde ma, fof ke yaltina. Anndi piiji goo no yaltinire sabu honɗum? Hiɗa yaltina piiji goo e ma sabu honɗum? Surtout moƴƴere, ko tawata hara woɓɓe goo waawa ƴettude exemple. Ko sabu ɗum ɗon rek. Ko sabu ɗum ɗon. Wonaa ya fiinugol fii mi yo mi heɓu haalisi de ma yo jama on hoolo lan, ɓe jokka lan. Non. Jama on hooltaako ma, woɓɓe na jama on fof hoolta ma. Ɓe hooltaako ma de à 100%. Wooda noon, ii, reconnaissance ma. Kono wata pooɗu yimɓe ɓen e ma e siga ɗin piiji, siga ɗin acteji ɗi wonɗaa waɗde ɗum. Ta pooɗu ɓe e ma. Accu kamɓe tigi, ɓe pooɗa hoore maɓɓe, ɓe naɓa e ma. Mi sikki ko ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude. O yi'i? Donc ko ɗum waɗi bakkotooɗo wi'a kañum ko ko wi'i kon tun, hay so tawi woni nafa no ton, accu jamaaji ɗin haala. On faami? Ɗon ngon senngo ɗon, ko fii ɓee dartooɓe wi'a kañum waɗata, et pourtant le si ɓe waɗaali tun, haray no wonani kala jokkuɗo mo, no wonani ɗum, yani, e nafa nder ton. On faami? Kono ɓee dartooɓe non wi'a wondema kañum waɗata huunde nden. Wi'a kañum waɗata huunde nden. Te ensuite, hara le nafa no nder ton. Jooni ko ɓen ɗoo wonɗen arande kadi. Dartooɗo wi'a kañum waɗata huunde, tawa hara nafa no nder ton. Soit o lorrii hoore makko, o lorrii kadi subordonnéɓe makko ɓen. Ko ɗum waɗi haa si mi wi'i ɗum. Neɗɗo kala neɗɗo, kala piihun ko waɗata, a annday taw sariya makko nde den. Te ensuite kadi annda e, yani, kon ko sutaniɗaa ɗon, est-ce que nafa no nder ton maa si alaa? Ko goonga, ko e nder golle problème yaltata. Ɗum ɗon fof no jaɓi. Golle kala golle ko jokkuɗaa, des fois difficulté aran, a heɓay ton difficulté ji goo no ton. On faami? Te ensuite, kala, yani, kala ko waɗata, wiiren non, kala ko waɗata, anndu toujours kadi haray e caɗeele, yani satteende hoy haray a hawray e mum, annen mo. Kono si yehi haa e niveau goo, wata wi'u jama wata waɗu huunde, tawata haray ɗa anndi hii, an personnellement, sa waɗi no wondan ma e nafa. Fii tun kalgol ɓe wata ɓe waɗu. Bakkoɗaa ɗon, haray ɗa anndi le, na ɗum woni ka ɓernde ma de, décision ma on hiɗa anndi ɓe iway ɗon tun waɗa. Ahaa, ko ɗum woni haalde. Haray ɗa anndi le pellet, nafa no ton, daroɗaa wi'a, non, ɗum ɗo waawataa gasude. E tan wan on dey, fii no gasa haray ɗa ɓuri ɓe jawdi, ma hay ɗa ɓuri, yani hara ko an laami, ɗa laamii ɓe, ɗa ɓuri ɓe doole. Donc, ma hara hiɗa ɓuri ɓe ganndal, ɗum fof no toon. Parce que goɗɗo si heɓii wano ɗen dolle ɗon, haray himo metti suuñaade e saa'iiji goo. Faami? Donc, si tawi woni a inni huunde nden wata waɗe, wata accu tun fii ɓay haray hiɗa anndi nafa no toon si ɓe yehii, wata accu haa ɓe yaha tun, woɓɓe yiltitoyo yeƴƴitoo tun hayno an hiɗa waɗa. Ko honɗum ɓe wiyata ma? An hiɗa sikka haray ko honɗum heɓuɗaa ɗo? Donc, kala ka nafa woni, wata sakko jama on. Wata luubito ɓernde, tappitoɗaa wi'a an ko ko wi'ɗaa kon tun. On faami? An a daroto tawa hara hii o jamaa ɗo fop, e nen si ɓe yehi ɗo nafa wonanay. An yaha daroɗaa, no hewtirɗaa yani woɓɓe taw ɓernde mum maƴa. Ɓerɗe maɓɓe yani ɓalli, ɓe fof ɓe maƴa quoi. Du coup, hiɓe anndi jon dooleejo ari. Hiɓe anndi jon konngol ari. Anndi konngol, hay ngo yaltinde, mais, c'est-à-dire, e nder ngol konngol ma ɗon, haray no woodi huluɓe jaabaade ma. Sa yewti no huli, no woodi huloyɓe wiide o wona ko wiɗa kon. Ayi, cela veut dire ɗon, ko an duwa ɗowtude jama on. Wona jama on duwa ma ɗowtude e ɗin acte ji ɗon. Ko ya ndaaru no jama o wa'i non. Senndindira jama on, annda fewndo ɗon on, Allah no jonnu ma doole. Sa wi'i wata buuse, buusataake. Sa wi'i yo buuse, buusete. Sa anndi ɗum ɗon, vraiment a tampinta yimɓe ɓen. Kono so tawi woni an a anndi le hii konngol ma fewndo ɗon ko no jaɓe. Kono hii ka nafata ɗon a noddata jama on ɗon. Ka lorrata ɗon tun noddirta ɓe. E musiɗɗo, haray nafa ko wonirɗa yeeso jama on. Haray min mi yaali importance ko woniranɗa yeeso jama on. Si ko ganndal marɗa, haray ngal du ganndal ɗon importance alaa e maggal. Si ko jawdi marɗa, ɗum kadi ndi nafaali. Parce que hay nokku ko ɓe waawata heɓirde maana e ma, ko ɓe waawata heɓirde e nafa e ma, ɓe yaltitaali. Yani yaltitaali. Donc tagaaɗo le, ka o hikkina wo, ka o hikkina, yo taw hara ko fanɗi wo, ko fanɗi jamaaji ɗin heɓay nafa e ma. Parce que goɗɗo araali luttude kala ka o woni, o luttata ɗon. Aroya e saa'i tawa hara iwi ɗon, ma hara joomum maayi. Donc ko histoire accata. On histoire mo winduɗa non, ɗin bindi ɗi winduɗa ɗon, an tu wooday janngude ɗin bindi ɓaawo ma. Soit sa moƴƴino, Hiɓe anndi le hii, fewndo on tuma le pellet, hiɗa mari doole, hiɗa mari gabari. Sa moƴƴinno, jamaaji ɗin haalay. Sa bonuno non kadi, ma a bonino e maɓɓe, yani, ɗum kadi ɓe haalay. Est-ce que vous voyez? Donc, min, ko ɗum waɗi mi, yani, mi kondanta hay gooto yo waɗu kala ko faalaagoy. Mi kondana ɗum hay gooto. Chacun est libre de faire ce qu'il veut. Mais, mo be yo anndu tun limite mum on. Mo be yo anndu tun ka iwi, ka fuɗɗi ɗon. Annda ka dari ɗon taw. Parce que o annda ka o hattoyta ɗon. Ka yo anndu taw ka o gaari ɗon. Sa anndi ka gaarɗa ɗon jooni, ka yahoyta ton, ɓay ɗum ɗon a annda sa hewtoya ma sa hewtoyta. Ɗum ɗon on ko au fur et à mesure anndiroyta. Ta wi de goɗɗum tagaɗo, ta wi an hiɗa anndi ko aroyta ko. Gooto annda ko woni e aroyde. Hombo waawi? Personne. Hay e gooto. Sana hoccotoɓe tun cikko, kañum inna kañum, woɓɓe nenna kañum ko nuuru goonga oya. Hay yanɗo ɗo faɗɗa, ɗiwtay tun ɓe nawo ɗo kadi feeñi waliw. Ay yanuɓe faɗɗe, yanay tun faɗɗe. Hara ko haaju ɓe yehi ma soit ko goɗɗo feƴƴini. Ɓe yana ɗon pin faɗɗe ɗon. Woɓɓe ɓen haray ko crise, woɓɓe ko tension faɗɗini ɗum. Woɓɓe ɓe hocco ɓe na ko, he, oɗo kadi, he, o ɗiwtay tun ɓe na, he, oɗo kadi feeñi waliw. Ihi, oɗo kadi ko waliwjo. O fuɗɗo wiide kisan a itte goro dane. Konnguɗi makko ɗin fuɗɗo wonde kisan jaman e yimɓe ɓen. A itte goro dane, ɗum ɗo e ɗum ɗo no jokkuma, goro boɗe, naɓa e boli ɗin, meselle cukke, patati patata. Ko ɗum tunanta on tuma. On non kadi o ƴetta o waliw yagal ɗo, ngo wano ngin gudi ɗo, ngo sikka wala. Haray ko ɗaɓɓete ko fof heɓi. Attention. He, attention. Ñappay kono siyay goy. Aha, fenande ñappay kono siyay. Na min haali goy ko émission on, du coup. Goɗɗo kala ko mo feewali ka émission ɗo, min haalay. Ƴettuɗo rondi wo kañum. C'est très simple, hein? Voilà. Sa anndi tun kono wawɗa. Ara yiɗa tawa, a nani? Na min tawnuma. Ok. Ko ɗum waɗi haray mo be yo anndu e ka aduna ɗo, en aru en fof, en fof, yani ɗo ko en iwooɓe ɗo kadi. Selon no wiira non ko en iwooɓe ɗo. Kono noon kadi no wiira noon kadi, so tawi woni ɗum fof renndindiroyama, renndindira, hawtindirama ɗum fof darnama. He musiɗɗo, tawi an ko tappale tun tappiraɗa, paltiraɗa, ko ɗum tun jokkunoɗa. Hay nokku ka ɓe ndaarira ɓe tawa kaɓɓum wondu kun e ma nano ɗo. He, haray golle no toon. En mbalakkere ƴaaray ɗon on. Donc, ko wattango yilla moƴƴa, ko hina seeɗa. Annditen, neɗɗo wona fiɓotooɗo dey. An kadi wooduɓe accanɗa, yo woodu haɗooɓe ma jaɓa. Yo woodu haɗooɓe ma jaɓa. Parce que neɗɗo, si a ari a tawi jamaaji no fof, yani jamaaji no mottondiri, quel qu'en soit, yani no ɓe woniri effectif o no woniri wo, no ɓe ɗuuɗiri wo. A yaltiti tun fof inni, "E, awa ñobbe, kaari en ari dey, he ñobbe, acceten ɓe place." Wattu yilli ko ɗiɗi woni ɗon. Ko ñobbe, kaari fenoowo on ari, ma ñobbe, kaari haaloowo goonga on ari. O yii? Ñobbe, taalibaajo on ari. Parce que ko ɗum waɗi, e an tigi e nder teddungal ngal ɓen wonata jonteede ngal, ko e nder yewtere ma nden, e ko par rapport e regard ji jama on, no ɓe wonma ndaarirde non, ko ɗon anndata si tawi woni hiɗa mari nafa e maɓɓe. Faami? Ha, haray ko ɗum ɗo waɗi, haray si tawi tun woni accitanama place e hakkunde mbatu, anndu dey no woodi ka hikkinaɗa. Mi annda noon si tawi woni ko karamoko penaale on tigi hikkina, e si tawi woni ko karamoko, yani karamoko haaloowo goonga. Ɗum mi annda ɗum ɗon de, ɗum ɗon noon, e ko mo be yo anndu tu, mo be no yiɗi heɓude place ka jama. Mo be yiɗa wonde seraajo. Ou bien, mo be yiɗa wonde seraajo. Mi sikkile noon, si tawi woni ɗa faala heɓude place ka jama, mi ɓuri tanƴinaade wona on tigi yoɓata ko tappale tun, penaale rek, donc mensonge hara no ƴawra jol. Mi sikki na ɗum noon tun yoɓete. Hay si tawi woni ɗum ɗo waɗay, he, yo ɓe anndire ko ɓuri e wonde goonga kon dey. Yo ɓe anndire ko ɓuri e haqiqinde kon. Anndi, no woodi ka samakala waɗete, no woodi ka samakala wattaake. Parce que tagaaɗo be waɗa e samakala. Donc, si wonaa neɗɗo fiɓotooɗo tun, inna kañum no sorti tun soobee, no dukkuturu ni tun. Jalanta yimɓe, jalanta hay ɓe wondi ɓen. Ça ne peut pas être, ɗum ɗon haray no metti ɓadaade. Ɗum ko ɗum en tagi, non, mi anndaa hono mi qualifiirta ɓen ɗon quoi. Du coup, neɗɗo, a yo are tan hun. Ko goonga, a luttata tun jelde, ara ñiiƴe ma no yalti souvent, non, parce que si goɗɗo woniri noon kadi, aray no kaani quoi. Il faut que soobe sorte nde wonde. Kono wonaa tout le temps. On faami? Koko ƴettante saa'i. No woodi e tangol ngo tawata haray on tuma ko fijugol. Hein? Donc, no woodi e tan tawa hara yimɓe ɓen jotto kirɗinoowo, si no woodi o kirɗina, ɓe jala, ɓe fija, han? Ɓe fowtina haqqille ɗen. Faami? Ɗum fof no toon. Mais hara ko sama kala ni, hara ko woni haalde kon, du coup hara ko fii no jama on jalira rek. Donc, ɗum ɗon condamnaaka. Min de mi condamnata ɗum non. Ɓay min personnellement mi waɗay. Mais si ko, cela veut dire ko soulagugol yimɓe ɓen, attira yimɓe ɓen e ma, pooɗaaɓe e ma. Donc, so remarque ay ka école ji, mi ƴetta exemple, entre parenthèse, ka école ji ko noon, so tawi woni musejo naati ɗo école ɓe meeɗa mo yiwde, parce que anndi no on tigi pasirta noon classe supérieure, a hawroya e museɓe goo tawata hara ɓen ɗon ɓe alano ma jannude e, yani ka inférieur ga, ɓaawo ga. A yii, tawa ɓe alano ma jannude. Donc hawroya e maɓɓe yeeso ton. Au lieu nde noon ɗa hawroya e maɓɓe, tawa ka wonɗa ley to, a nanino innde maɓɓe. He, a ceeso, ƴawi ɗo, e misal haray ɗa huitième. Jooni a sutani neuvième. Donc, aɗa, ka classe huitième ɗon nanta ɓe neuvième, amiiɓe ma ɓe no iwa ton. He, museejo no neuvième ɗo, musee kaari. He, acce, acce, ha ko arata si Allah waɗi ha on paasi ɗo, on tawi ɓen ɗon ko arata. Subhanallah. Ɓen ko hunƴi kon, ko ɗum nanta. Ye, museejo noon si anndiraama ɗum, antade den taw ɓe fuɗɗike hulɓinde pay ko huitième koy. Koyɗe noon ƴawoya hawroya e makko dow toon. Pour que noon fennugol koya pay koy ami hoy makko e won koye neuvième koy, pour que fennugol ɓe hii ene a hunƴa, il faut que heɓa naaɓe tan. Hara a waaway fijinde ɓe ka classe, jalinaaɓe, fijon jalon e nder quelques minutes e saayi hun, seeɗa hun. Hara a sortaali tun soobe on. Ko ɗon ɓe anndata, ene ko wonoɗa haaleede kon. Hay so tawi woni hino toon, kono kadi men hiɗa waɗa sama kala goy kadi. Donc, ɓe suusete. Kono no yaltitirɗa hara, hii, gite fof no wojji, no gasa hara ya ƴettoya e ndeya. Hii, ma mema e baapingin to. Après noon ara, wiya kala mo brayaaki, si Allah jaɓi naatata ɗo. Jooni noon woɓɓe no toon haray alaa ka ceinture heƴa. Ina rewɓe gooto kala naatoowo ɗo, si Allah jaɓi itta e tiggaare. Gooto watta ɗo mees. E heno le woɓɓe no toon hara he, no mettay fii quoi, du coup. Mettay fii. Parce que so a addi condition ji gon toon, tawi ɓe anndi hii ɓe waata ɗi tenude, fewndo on saa'i ɗon, mettanay ɓe fii. Ko ɗum waɗi mo bee yo accittu saa'i hun gokkun, ko tawata hara mi a heɓay no fijidira e yimɓe ɓe, ɓe wonduɗaa ɓen. Fii anndingol ɓe ene an kadi wonaa neɗɗo e fermiiɗo tun, fermuɗo ɓernde mum nden tun. Ɓernde maa nden no udditanii kadi yimɓe ɓen. Faut que ɓe annda ɗum ɗon. Donc, ko non neɗɗo du'a wawde. No ara e saa'i goy sorta soobee ko goonga. On faami? Parce que sama kala tun kadi ɓaawo soobee nafatta. O yii, soobee waɗi haa sama kala no waɗeede. Parce que si tawi woni soobee jokkaaka, alaa no jooɗoren ɗo waɗen tindi e taali. Mo bee men no weelaa hirtaaki. Hein? Tindi e taali waɗataa, mo bee men no weelaa hirtaaki. Donc, mettay fii. Hay si a woni taaloowo no taalde normal, mais heɗitotooɓe ɓe waawataa faamude ko honɗum wonaa wiyeede goy, ɓay ko ŋaañagol tun ɓe wonata. Cela veut dire si ɓe jokkuno soobee ñalorma o, maa si ɓe jokkuno soobee e saa'i, donc haray no woodi ko ñaamee, no woodi, yani, e hoore goɗɗum ka jooɗee, waɗee tindi e taali. Ou bien, voilà, haray ɗum ɗon ko wattugol ɗum ɗon e junngo jama on, mo bee annda, ene koy saayoy ko raɓɓudu koy, mo bee yo heɓu e fondo moƴƴo, hara siŋaaki ko wi'i ɗon tun, kañum bappito wi'a kañum ko doole mum ɗen tun. Nafataa, wata wi kañum ko ɓernde mum nden tun, ɓernde tun nafataa. On faami? Haray ko ɗum waɗi e yewtay jamaaji ɗin moƴƴa. No faameede non goy. Parce que mo bee no anndi, mi soulignay ɗo huunde wootere. Mo bee men no anndi, pellet, si fiɓike, ko haa honto yahata, tawata hara hii, si feƴƴi ɗon tun lorray ɗum. Je vous assure, no mo bee no anndi, si fiɓike, no ara haa e saa'i o tawa pellet ɗo jooni, alaa sakka fii ko bee o itta ko fiɓi kon. Sinon, yeeso to ngon haray wonaa ko woni e moƴƴoyde. O yii. Donc ko ɗum waɗi, o yii karamokooɓe men ɓe no wakkili moƴƴa, ɓe hollude, ɓe sensibilisde jamaaji ɗi, côtéji ɗin fof, fii mo, no ɓe no waawa wuurirde ngurndan tawata hara sonjaali hoore mum, sonjaali ɗimmo mum. Hein? Ko sonjuɗo, cela veut dire, piiji gon ton, ko ene woni tampinde hoore men. Ehe. No woodi piihoy gon ton ko anndanɗaa hoore ma. A ƴettay ko ronditoɗaa, tawata hara koye alda, yani ko tampere koye wonanta ma. Tampere. Min si Allah jaɓi, mi yahay leyɗe Porto. Y a pas de problème. A yahay leyɗe Porto. Ah, ɗum non si Allah jaɓi a yahay. Kono no woodi décisionji go ƴetteteeɗi. Wata waɗu ɗin ɗon dey inna hi ɗum ɗo ko Allah ñaawi. Anndi? Wata créer problème haa gasa. Ma ƴawa e leggal haa gasa. Ronka jogitaade. Iwa dow to yana inna ko Allah ñaawi. Non, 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 non. Allah ñaawa ɗum ɗon sa jogitino pellet ɗum ɗon hay sa yanayno on tuma wiyeteno ko Allah ñaawi. Parce que fof no suti ɗa jogiti. Kono a jogitaaki, a hay fusu, a haɓɓitike a dogay ka hoore leggal. Mon ami sa futti ɗon de haray ko men ta ko a wari hoore ma. Ehe. Minen ko ɗum e wiyata de. Allah dandi condi e boowal wo sinti haɓɓi. Sina ɗum ko rundu ruwoyay fuu, yaha e fes. Haa caynaade. Est-ce que vous voyez? Ko ɗum waɗi, en fof meɗen, mo ɓe no duwa anndude e rôle mum on ka aduna ɗo. Parce que en ndaari en tawi, yimɓe ɓen ko be, yani no ɓe wondiri non, ko be tun mo be heɓa, yani mo be heɓa goɗɗum e ɗimmo mum quoi. Son faami. Ko be wonira non. Sina ɗum, wona ko woni e masude. Parce que anndi ko ɗum waɗi, on ɗiɗo jottako ɗon fiɓotooɓe, tappooɓe ɓerɗe, wiya kañum koko wi hara no mboota mirji, hein? Wiya kañum koko wi kon tun. Donc, so jooɗodi on ɗiɗo, oya wi mi décidi mi wowlata, oya kadi inna min kadi mi décidi mi wowlata, joɗɗon ɗon non. Est-ce que nafa heɓoto ɗon? Hi? Mo be mon ƴetti décision, tappi ñanngal, si Allah jaɓi, wi wowlata. Oya kadi tappi ñanngal, wi wowlata. Oya wiya min kadi ɗo, hay mi ñaamata, mi yarata kadi. Hi, mi ñaamata, mi yarata kadi. Oya kadi inna non, an ko sama kala. Mi ñaamata, mi yarata, mi yahata hay hurgo. E jooɗo ɗon quoi, mo be ƴetta décision. Donc, yiyon non ndaaron si tawi woni ɗum ɗon ko nafa no ma si ko lorra. Lorra. Lorra maɓɓe, e lorra kadi ɓen ɓe wondi ɗo o, parce que ɓe woni jannude o, si ɓe mari paykoy, ɓen kadi yii siga ɗum ɗon. Peut-être ɓe jokka siga ɗum ɗon. Parce que paykoy ma koy, man ɗum na, ko ine, ene, baaba, ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi haa si onon si ɗon tappi ñanngal, iɗon wiya on, o wowlata ma o ñaamata o yarata? Nana baaba makko ɗon, ƴe, o mbari ngal no sikka kañum tun ɓuri marde ɓernde. Min si mo mari ɓernde, o tawa e milan mari ɓernde ɓuri mo. A faami? Si mo huɗa, tawa e milan ɓuri mo. Paykoy makko no nande ko wonɗa haalde ɗon. A sikka jannaɓe woni ko moƴƴi. Ono sikka ko kanko tun ɓuri marde ɓernde. Min, mi yiiday. E o annda lan woni. Si mo annduno lan, o lantono ko hombo woni hombo. He, min ko mi ɓii kaari mo kaari. He, taw si tawno ko ɓen kon, tawno ɓen mawɓe ma, est-ce que hari ko ɓen kono wawno? Taw sa alaa ɓe tooñude, min ko mi kaari mo ɓii kaari. Hii, jamaaji ɗi le hari no anndirno ɓen mawɓe ma ɗon, wona ngin système wi ɗon jogino, ngin comportement wi ɗon, de comportement ignoble, ko nga ko ente ko ñidduɗi, han? Bon, an ɓe anndirima ɗum ɗon. Ko ɓeynata an selu mawɓe ma ɓen, mawɓe ma ɓe nani wawno, menen men anndiraaɓe ko jogiɗa ɗo ko. I, mijiti kon to tewɗa ɗum ɗon, musiɗɗo. Mijito moƴƴa. Wattane yilla e piiji ɗin. Parce que e piiji gon ton, e nginnay ko paykoy koy woni janngoyde ɗum ka yaasi, ɓe janngoy bonki, ɓe janngoy goɗɗo o ko goɗɗo annda. Et pourtant le hara ka suudu ton ɓe woni te'ude. Eyi, ka suudu ton. Ayi, an goɗɗo en, yani goɗɗo e ɓeyngu mum haɓa ɗo jooni. Eyi, goɗɗo goy na, goɗɗo naafingino ka yaasi to aray na. E, ko honɗum waddi on? Eyi, ko honɗum ene? Ko honɗum waddi on? E, ene, ɗa anndi a duwanooka waɗde ɗum an gorko on goy. E jooni non, himo anndi lesi koye hoore makko ɗum ɗon dogata. Accu ñaawa ko no woniri non. Lanndi haa faama ko honɗum waɗi. On tuma a waaway senndindirde. Kono a yaha tun nana oɗo wi pen, oya to defandaaki, an hocca ko oɗo haali kon. Hi? A laatike naafiki, moƴƴa, ta ñaawir senngo wooto. Si a ñaawirgol senngo wooto, moƴƴa dey. Voilà. Tun kadi si tawi woni oya kadi ɓernde nden huɓɓi, wayna gasi, ɓen ɗon kadi ari ɓe ukkike ko e hoore ko ɓe annda, kono si Allah jaɓi, en naɓay haa ɓaaren. Tun jaaboɗa ga wondema, si naɓen, naɓen haa ɓaaren. Min si ɗa huɗa, a taway lan huɗa ɓuruma. Min si ɗa huɗa, a taway lan ko mi yeeso, miɗa yeeso ma. A annda goɗɗum. Yee, jooni noon hay Allah tawa rappa on alaa pay koye njanoyde, hara koye darii ɗo koye heɗiti. Ehe, si naa ɗum haray on janniiɓe. Ko ɗum woni jannugol quoi. Donc ko wattangol yilla moƴƴa ko ina seeɗa. Annditen, hay gooto e men waawataa wonde e ɓaawo oya, c'est vrai. Parce que hannde ko jamaaji ɗi woni okkindirde haqqillaaji. Kala ko yiɗen hannde no doga, yani à 95% ko jamaaji ɗi woni okkindirde haqqillaaji. A yii, a yiya yiɓɓe no yiida ɗa, ɓe jooɗo ɓe yewta, donc ɓe trouva solution ji no ɓe ndaara no ɓe développira ngurndan maɓɓe kun hoore no newori. Ou bien no ɓe wallira miskinaaɓe hoore no newori. Donc ko ɗum tun yiyata, tawata hara vraiment no weli ñembude quoi. Sa yii siga, waɗooɓe siga ɗin acte ji ɗon, hara na tappitotooɓe ɓernde mboota miiri wiya kañum koko wii kon. Hein? Non, a tawi, sa yii ka jokkuɓe enɗan ko woni e huuwude kon, a tawi vraiment jokkere enɗan no foti. Ɗum no ɓuri kañum serinagol ɗa. Wiya kañum min gooto wata lan tawde ɗo. Ɗo ko suntuure, ɗo ko galle baaban ni. Min fof no anndi lan ɗo. Galle baaban. E, a woni kuukuwi. Et puis ensuite a nafaali goɗɗum. Daragol wiya kañum ko galle baaba mum, mantora galle baaba mum. An ɓiɓɓe ma ɓen si ƴawoyi mantora noon galle hombo? An a mantori galle baaba ma. Eh? An a fin tawɗa ko galle baaba ma. An no ɓiɓɓe ma si finoyi tawa honɗum an a waɗɗa? Honto ɓe enta ko galle baaba an ni? Ko ɓe enta o ko galle soro an ni. Na de galle baaba. Na ɓe galle baaba men na, galle soro an ni. Soran, soran a cenɗo baaba an. Ko ɗum ɓe nanata ɓe wiya. Donc an kadi baam, an kadi ko ya eto créa goɗɗum ko tata ɓiɓɓe ma ɓen si fini. Vraiment, ɓe heɓay kamɓe kadi ko ɓe inna, "Hii, ɗum ɗo ko baaba men accani men ɗum ɗo. Ɗo ko galle baaba neni. Hino galle soro an en en ɗa. Hino galle baaba an en ɗo. Ko baaba an en darni ka suntuure soro an en ɗa. Hino ɗo kadi baaba an no darni ɗo." E, ɗum ko foti ɓura ɗum ɗon quoi. Ɗum ɗon ɓuri e fotude. Yani, ɓiɓɓe ma ɓen heɓi ɗon avantage ji buy. Non seulement ɓe heɓi ka ɓe ñemba, te ensuite kadi ɓe heɓi fowtere e senngo goo. A faami? Kono goɗɗo baatata ko no waali ɗon tun, kañum ko konnguɗi mum mettuɗi tun, goɗɗum woni ɗum wurnude. Hara no yaha ukkondira e jamaa ma ukkindira yimɓe. Ɗum tun kañum ko ɗum tun wurni ɗum. Non, anndu haray a jaasi, haray on tigi jaasi. Na ɗum neɗɗo, na non neɗɗo duwa wawde. Fokke wona an kadi goonga ko ente ko mo bee ko Allah no joni ɗum arsike on mum kun. An kadi baata no kun ɗon. Har na jooɗagol haɓɓito jogo bedi ma si Allah jaɓi finkaari inna kañum si Allah jaɓi min goɗɗo yo ɗaɓɓitan. Goɗɗo yo ɗaɓɓitan ka saare ɗo. Mi huuway mo. O annday ko mi wiyete Mammadu Kaari mo Kaari. Iye. E, an a yelaaki yaadu Makka, musiɗɗo. Ene, an a yelaaki, yani, waɗangol neɗɗo ko moƴƴi. An a yelaaki ittugol sadaka, an a yelaaki yiigol miskiino ka tampi wallitoɗaa mo. A yelaaki darnugol école, a yelaaki darnugol hôpital ma juulirde. Hi? An a yelaaki ɗaɓɓugol oto ko jamaa wallitora. Moyen. An ko rêve ji ma ɗin fof ko jooɗagol ka quartier to ma ka village wiya kañum si Allah jaɓi ko min anndi fii ɗo. Ko min anndi fii ɗo. Iye, emba a mantori ko a duwano ka mantorde on no. Fof ke wattana yila, parce que anndita, na an tun woni ka village ton. Sa nani village on, anndu ko entourage on. Wonɓe entourage ma ɓen, ko ɓe waɗi village on. No faamira quoi. Parce que an tun, ara woni neɗɗo ɓur, parce que woni a fewjata ko moƴƴi, ko boni tun miijiɗa. Déjà, min kontatama ko a neɗɗo ɗumaajo. A faami? An tun ka buruure to, ngara men nay way an on, a mérite wonugol ka buruure. Mais ka village, hiɗa duwa wawde no yimɓe ɓe wayi non awa, au moins. On faami? Wona an kadi neɗɗo awa, au moins, comme no fof woni wiirde non neɗɗo. Parce que neɗɗo, an nemmo, neɗɗo kay, no anndira piiji buy. O waɗay ko boni, o waɗay ko moƴƴi. Na hara wonaa fiɓagol tun, haɓɓitoo kañum koko wii kon tun. Ɗum noon mi kontataa ɗum ɗon e neɗɗo yaagal quoi. Na ɗum woni vrai yaagal. Ah oui, na ɗum woni vrai yaagal. Ɗum waɗi musiɓɓe, haray mo bee men yo eto anndire à 95% ko moƴƴi. Mi waawataa confirmude mo bee yo anndire 100% ko moƴƴi. Alanaa lan, parce que min tigi miɗa anndi ɗum ɗon, goɗɗo waawataa heɓude ɗum ɗon e am, min personnellement, ka mi jooɗii ɗo. Je sais. Miɗa anndi ko mi woni haalde ko. Goɗɗo wonataa tun à 100% neɗɗo moƴƴuɗo. Kono ta neɗɗo min mi torto tun, wata neɗɗo wonu fiɓotooɗo. Wata neɗɗo wonu kañum jamaaji ɗin aray haɗa ma, wi'a mukku waawaa wonde. An kadi woodu dartooɓe yeeso ma, inna ma ya accu, wi'a mi nanii, mi jaɓii, mi accii, accane Alla, accano la yeru ko mi falji ɗoo kon. Moodi mi sikki ko foti ɓuraa ɗum ɗon. Ko foti ɓuraa ɗum ɗon. Bonna haa gasa, yimɓe ɓen aray na, e, min torike ma accu. Ko wonɗaa waɗde ko moodi ɗum ɗo moƴƴaa. Eccir ni. Yirtitoɗaa wi'a vraiment, yaafane Alla, yaafano ɗon lan ko a falju. Et puis ensuite, hara a répétataa ɗum non. Vraiment, ko ɗum woni neɗɗo, ɓay neɗɗo alaa mo faljataa. Kono giɗo e gaño ara haɗa ma, wi'a non non. Paykun e mawɗo ara haɗa ma, wi'a non non. Duhi suddi ara haɗa ma, wi'a non non. Hay koohooɓe ɓen ara inna ene, baaba, ɓe addana ma daliluuje e ko yowiti e Qur'aana, ɓe addana ma fop, sunnaaji e ko, yani ɓe addana ma fof, ɓe détaillana ma haa moƴƴa. Sabu ko wonɗaa waɗde ɗon kon, ella mum on ko hawonto. Wi'a ko kamɓe, onon anndi ɗum. En hawta gaburu. En hawta gaburu, mo mbesi maayi kañum. Ah oui, mon ami. Ɗum ni ko tew haalɗa. Il faut porter beaucoup attention. Parce que sa annduno ko haalde kon, c'est très dangereux. Très dangereux. Parce que woɓɓe no janngay ɗon, woɓɓe no janngude ɗon e ma. Ɓiɓɓe ma ɓen kadi no janngude ɗon e ma. Parce que ɓen, ɓiɓɓe ma ɓen, ko kara hamɓe ronkata waɗirde ko wiɗaa ɓe, yani, kala ɓen ɗon, ɓiɓɓe ma ɓen, kala ko wiɗaa ɓe waɗu. Ko kara hamɓe ronkata wiirde ɓe watta. Ko forcé be ɓe waɗa. Parce que si ɓe waɗaali, ko a humma, honno ko ɓenta kon hurmadi quoi. Ko a hurmadi. Si ɓe waɗaali tun haray impacta e maɓɓe. Parce que sonjay ɓe. No gasa piyaa ɓe, haa barmina, ma raɗɗaa ɓe, ma lettiraa ɓe heege, ɗum fof no ton. An, il faut que obligatoirement ɓe waɗa tun ko wiɗaa ɓe kon. E, hara le wonaa yiɗi maɓɓe. Ɓen si yehi haa, yehi, yehi haa ɓe anndi goɗɗum. Si tawi woni ɓe yiɗaa jokkude ko wonɗaa waɗde kon. Est-ce que ɓe dogataa ma? Ɓe dogete ɓe acca ma, ɓe doga ɓe acca ɗon ɓeynguure nden, ɓe doga ɓe acca ɗon neene maɓɓe, ɓe doga ɓe acca ɗon miñiraaɓe maɓɓe, hein? Ɗum fof no ton. Donc hara ɓe dogii le ka ɓe duwaaka dogude, parce que ko nokkuure maɓɓe, ko ɗon ɓe jibinaa, ko ɗon ɓe anndi, ko ɗon ɓe anndaa. An a waɗi haa sombo ɓe dogi, fii tun sattere ma fii. Hein? Fii tun lorra ma. Siɗo, eɗen duwa wattande yila moƴƴa koy na seeɗa mo be anndita. Ellaaji ɗin no heewi façon, kono yo taw wara waɗa ellaaji ɗi jamaa o waawata ñawndude. Ella mo waawɗaa ñawndande hoore ma an tigi. So yehi haa woni a waɗi ella tawi le hii, hankadi o ella ɗo, hay an tigi a waawataa mo ñawndude, anndu haray sattii. Jamaaji ɗi waawaali mo ñawndude, anndu haray sattii, haray fof dogiima. Haray ko wattango yila moƴƴa koy na seeɗa. Vraiment, e hannde e waawa yahtude ɗo e fii émission o, parce que caccarawal gootal welaa daande. Donc, no wiiretee noon, donc, si tawi woni faljoore no gaa, ma si mi arii gaa e yennude goɗɗo, haray miɗo yaafini kadi noon. Voilà. Mais haray nayi immorde an, donc haray, miɗo yaafini en général. Du coup, haray ɗon anndi émission ko needi e jikkuuji men wiyetee. Donc, so tawi woni e yewta e piiji gon toon, e woɓɓe sikkay ko hoynde, mais kono hara piiji ɗin si ɗi haaliraaka non, waawataake faameede à 100% ko faalɗen yewtude kon. Donc, haray, vraiment, miɗo yaafini e mon si ellaaji ɗi yalti, mais weltano kadi DG on ɗo, inchallah. Nous allons reprendre notre émission, inchallah, la semaine prochaine. Ka plateau men Jama TV ɗo, si Allahu newni jaɓi, en hiwrito ɗo jamaaji ɗin fof, men encourage on nokku kala ka wonɗon men ndaarirde. Meɗen wi on ko merci, albarka. Meɗen sollicite on kadi continuegol toujours ndaargol e Jama TV e programme ji ɗi wonɗi gaa ɗin fof. Ra inchallah, on se reprend la semaine prochaine, même heure, sur notre plateau Jama TV. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.